Assalamu alaikum sakiraɓe, on cannama, on jewtama, on ƴamanama kala goto e moɗon fuu. Mi waddani en hande tindinoyo no ittirta background photo nder KineMaster. Ngam majjum am bandirawo giɗɗo fama hunde tokku video o daga fuɗɗari maggol fa yaade timmode maggol. Inchallah en jeehe nata nder KineMaster hanani. Ande na nder KineMaster hanani gara nata dido dowolgol create new, nata dido lewelgol. Ok hanani sai gara nata dido lewelgol. Je to arande ni no waddana en hanani no giɗen. To sai gara ada background ɗum giɗɗa gaɗira editing photo on. Joni sai ada background ɗum giɗɗa gatta gaɗa video on de photo non ma nder background KineMaster non joni ka an anni ko hiɗi waɗira editing. To joni fam fundirana en he background danejum ɗum. De adi background on sai jaha piloɗa photo mo giɗɗa ittana background on. Mi jara acci mi ada photo ɗum ɗo. Okay. Yawa nde arti adi photo on hanani joni ayi sai gadda dow background on. To joni sai mi wara mi waɗa zoom photo sai mi taƴa photo on dedde to mi hiɗi to ɓawol to nato. Fonna taƴa photo on dedde to a hiɗa nata fu an to ɓawol ɗo hana background on hanjum bo mba ya itti background ɗum waɗa laato nogon daban. To joni sai gaɗa zoom photo on poɗa ɗum ponna dedde non no ka jaɗa ɗum joɗoro ɗo. Ma bo nde hiɗi sai itti background on nde gara ponna photo on. To amman joni dara mi acca ɗo photo on sai mi wara mema dow photo on liɗo on. To alama photo on sai mi mema dow photo on. Ɗo wade mem photo sai mi foɗa wecco binni ɗiɗi ɗo sera mi foɗa mi yaha les. Ok sai mi wara ɗo mi wari ɗo sai mi maɓɓita kuñel ngel jiɗo ngel shikenan joni sai mi heɗo background on dilla. Ok to joni on jini background photo on ittike. To sai jaha gaɗa seti majjum nde photo goto giɗɗa gaɗa editing nde photo no mani ittata background majji. Joni sai mi ɓeɗa misali ngam mi adowa photo go mi wadda. Ok joni sai ba photo ɗum ma waɗata ɗum background hanjum ma. To yettimni ittugo background. To ni ittirta photo fu giɗɗa itta background mum ni ittirta background on. Sai gara cetoɗa joni ba thumbnail ɓe gaɗa thumbnail nder KineMaster. Nde a itti background photo ni fu to giɗɗa waɗa editing muɗum. De editing maggol tan giɗɗa gaɗa ma de thumbnail giɗɗa gaɗagol fu ni no giɗirɗa fu nder KineMaster wawa gaɗa editing photo ma fa woɗa gaɗa save maggol. to joni on jii KineMaster woni kuddeji kewɗi
joni sai mi waɗa mi winna MGTV fulɓe. mi wawi lakkolo bindi ɗi. fu no jiɗɗa waɗiran editing nder KineMaster. ni gaɗirta setting majjum, gaɗa jonna photo on, jonna background ɗo jiɗɗa gaɗa. joni on gi'i mi jonni photo gaɗa background danejum, to non gaɗirta. sai gara nata ɗo to jiɗa kuŋel jiɗa gel ɗo, in a wari a memi dow majjinne gel waddante didi tati ɗiɗi jiɗa, sai gara mema dow didi dowol gol. to daga ɗon waɗi save photo on, to jiggite gaɗon subscribe gaɗon like, on jettama sanne.